Bandiraɓe sehelaɓe musidɓe fulɓe renduɓe tedduɓe on calminama on jurama on jarama kadi on jettama no fewi on bismama e hayangoji men. Hande ko alkamisa hawra e balɗe nogas e tati e lewru morso hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeego jurnoɗen jaydeji ɗi gam mbawen humpito ko ɗi gaddani en hande e nde ɗo ñalande. Jaydeji kewɗi dawi hande e ko yowti e cuuɗi ñawirɗi gonɗi ɗo e nder Sénégal ha taki jayde Le Quotidien windi ko de Mamadou Dia à Ismaïla Madior Fall 62 ans d'inertie de la haute cour de justice ina wayno de e nder jayde Le Quotidien windama ɗon omo ganduɗa kam woni Ismaïla Madior Fall de kam woni joguiɗo jagorgal e nder Sénégal idiɗo nodde e yeeso ndun ɗon suudu towndu ñawirdu wondu e nder Sénégal woni haute cour de justice caggal noon de omo ganduɗa kam woni Mamadou Dia nden e joni ɗum woni duuɓi capanɗe jeego e ɗiɗi Ismaïla Madior Fall e nder jayde Le Quotidien wi ko je suis après Mamadou Dia le premier ministre attrait devant la haute cour hina wayno de kam on Ismaïla Madior Fall wi de si jelli Mamadou Dia kam woni joguinoɗo jagorgal idiɗo nodde e nder ndun ɗon suudu towndu wiyetendu haute cour omo ganduɗa ka woni Sophie Gladima kam ne joguinoɗo ɗo jagorgal tawa noon hina yowi pétrole e gaz e ko wayi noon de e mine kam de hanti hattete ko e si tawi hattoɓe ɓe gimmima e foftere mumen woni vacances noon tigui jayde winde ɗum Sophie Gladima jugé après les vacances le forum du justiciable saisit la commission des droits de l'homme de l'ONU ɓe ganduɗa noon heɓe keedi e goomu biyeteɗo forum justiciable ɓe kalmoyima ɗum ɗon foof de toon to catal gongal e nder goomu gendiji aduna woni organisation des nations unies gam ɗum foof ɗum ƴewte e wiide jayde Le Quotidien. Jayde Sud Le Quotidien arti hen no hannirta ni saabu winde ko haute cour de justice absence de double degré de juridiction ina wayno de e ndun ɗon suudu towndu ñawirdu wiyetendu haute cour de justice de ɓe gandanɗa kamen kattete de hay goto uddita hunko mum laya hay goto ŋaɓɓitta hunko mum laya ha taki e nden ɗon ñawore de hina wayno tigui heedo hombo hen noon tigui jayde nde windir ɗum le procès équitable en question le dossier de Sophie Gladima renvoyé après les vacances judiciaires hina wayno noon gam hattude omo ganduɗa ka woni Sophie Gladima joguinoɗo ɗo jagorgal e nder gouvernement mbo Macky Sall de hina wayno hattete tigui ko si ɓe ganduɗa kamen goni ñawoɓe ɓe gimmima e foftere mumen woni vacances nden tigui Sophie Gladima de hattete isi noon hatta tawa noon jawo ngo ganduɗa humananoma ngo tawa hino hollira hombo e nder kaso de gonɗon jawo de ngo humtama e wiide jayde Sud Quotidien. Goɗɗo mbo cuuɗi ñawirɗi gacci walla mbiyen ñawoɓe gacci hoti wuuro mumen de ko biyeteɗo Jérôme Bandiaky hataki jayde révélation windi ko verdict de l'affaire Jérôme Bandiaky sniper n'était pas le monstre décrit par l'accusation ina wayno de on mo ganduɗa ka woni Jérôme Bandiaky de kam yakorano de kala ko ganduɗa hina yowati e mayde dadinoɓe ɗo ɗiɗo hakkude hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho ha hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi wiyama noon omo ganduɗa ka woni Jérôme Bandiaky de kala ko miijano kam waɗi ɗum e si noon kala ko tegano e dow nguro mum de ɗum laɓɓinama ha ɗum laaɓi tos saabu noon accama hoti wuuro mumen e wiide jayde révélation. Jayde Le Témoin Quotidien arti e on ɗon alhaali saabu windi ko Doudou Ka sur la relaxe de Sakori Ka une injustice dictée par la vengeance politique ina wayno de omo ganduɗa ka woni Doudou Ka de wi miñum omo ganduɗa hombo accade hombo wiye Sakori Ka tawa noon hombo nangano kame o biyeteɗo Jérôme Bandiaky de haydara ko woni hen gonga kamen de ɓe jinno yopto rek tawa noon hina yowi e politique noon tigui jayde windiri ɗum jayne de ɓesdi hen Jérôme Bandiaky et Sakori Ka recouvre la liberté hina wayno de jayde wi ko omo ganduɗa ka woni Jérôme Bandiaky et Sakori Ka de kamen ɓe gaccama ɓe kooti wuuro mumen jayne de ɓesdi hen poursuivi pour plusieurs infractions. Les juges n'ont retenu finalement que le délit de la détention d'armes sans autorisation administrative hina wayno don ɓe ganduɗa kamen goni Jérôme Bandiaky et Sakori Ka de hattoɓe ɓe ƴeewi ɓe ƴewtidi de ɓe mbi ko goɗɗum koɓe mbiyano kamen mbaɗi ɗum kam ɗum wona gonga isi noon tawama heɓe jogui mbo kala joktari ndi ganduɗa de wona laamu yamiri ɗumen yoɓe jogo ndin ɗon joktari e ɗum tigui ɓe coka ha taki noon de ƴewtinda ƴeewa ɓe cokanoma ko tolno
tolnoto e lebbi famɗuɗi e si noon nden tawi ɓe lelima ko ɓuuri famɗu duuɓi ɗiɗi e wiide jayde témoin quotidien jayde grand panel wi ko mbar bone waɗata e ko maaro ko ganduɗa kam ko ñamate e nder Sénégal saabu noon hina wayno de woto ko yiita e maaro hede tawa noon ko ɗum aflatoxine ɗum wiyete ɗum noon si neɗɗo ñaami ɗum hina wawi ma dañ caɗele tigui tigui cellal ɓalli ha taki jayde grand panel windi ko des scientifiques détectent de l'aflatoxine dans le riz à Dakar, danger sur le plat de riz hina wayno tigui tigui de jomumen gande de kamen ƴewtidi ɓe ƴeewi de ɓe mbi ko maaro ko ganduɗa ko defe e nder guure hede sa renaki ko addat caɗele mawɗe yowati e cellal ɓalli ɗo e nder Dakaru saabu noon wot ko woni hen de ɗum fotani ñaame jayde nde ɓisdi hen les analyses réalisées par ITA ont montré que 30 échantillons présentaient des teneurs en aflatoxine dépassant les seuils hina wayno noon e ɓe ganduɗa kamen goni jomumen gande ɗe de ɓe ƴeewi ɓe ƴewtidi tawa noon heɓe jilla e goomu biyeteɗo ITA kamen de ɓe ƴeewi ɓe ƴewtidi ko tolnoto e capanɗe tati e gabbe maaro de ɓe tawi hen ko heewi ko ganduɗa nde hina wiye aflatoxine ɗum noon ɗum jelli ko fotno ko hen won tawa hina wawi ñaame ɗum addata caɗele e wiide jayde grand panel jayde l'informé windi ko la capitale concentre tous les cas de non conformité aflatoxine dans le riz local. Dakar sous alerte sanitaire hina wayno de ko yowati e kon ɗon maaro remate ko e nder Sénégal de ko tawa ko hen hina wiye aflatoxine de te ɗum fotani ñaame de hina heewi tigui tigui ha taki noon e nder jayde informé de ɓe mbi ko Dakaru de ɗum ɓuuri ƴewtinde e wiide jayde informé ha joni jayde wi ko plus de 22% des échantillons analysés dépassent les normes de sécurité hina wayno noon jayde de wi ko sa ƴetti temedere e gabbe maaro nogas e ɗiɗi ɗe de hina wayno kamɗe ɗe jellide ɗo aflatoxine o fotno tolno gam ɗum wawa ñaame ɗum noon wayno ko jayde de yiɗi wi ko yo yimɓe ndento kon ɗon maaro remate ko e nder Sénégal de saabu hoko waɗi ko ganduɗa de kala ñamɗo ɗum sa renaki ɗum addalma caɗele e wiide jayde informé jayde ɓisdi hen au marché Mol 10 et Petersen plus de 50% des échantillons analysés étaient contaminés hina wayno noon toon to Mol 10 e si noon marché o mo ganduɗa kam woni Petersen de temedere e gabbe maaro ɗe ƴettuɗa kala ko tolnoto e capanɗe joyi e ɗen ɗon gabbe de heɗe mbaɗi on ɗon aflatoxine e wiide jayde l'informé siko en payi to cellal ɓalli de jayde le parlement windi ko non respect des accords par le gouvernement ande gësëm en grève totale de 48 heures hina wayno de jayde le parlement wi ko ɓe ganduɗa heɓe jilla e syndicat biyeteɗo ande gësëm de ma ɓe kof juuɗe mumen ko tolnoto balɗe ɗiɗi ɓe liggota ko ɗum noon hina wayno metti ɗumen hina hen jilla ko laamu ngu firti aadi e koɓe layduno e si noon e koɓe nanadirno e ko yowati e koɓe lamdoto yowati e liggey mumen ha taki jayde nde windi ɗen ɗon balɗe ɗiɗi de ɓe jillaɓe e syndicat ande gësëm kamen kam ma ɓe jooɗo ɓe liggota ko ɗum noon wayno ko e nder galleji cafrorteɗi de sa renaki ma caɗele tigui tigui tawe toon saabu noon kala garɗo haɗa safro sa tawi ɓen ɗon heɓe jaahi grewde wayno ko a safrota ko e wiide jayde le parlement gasnirten ko coftal ɓalli saabu jayde le record windi ko Pape Gueye Crépin Diatta Lamine Camara la Premier League en pince pour les Lions hina wayno de e ɗum ko wiyete Premier League tawa noon hina woni toon to Angleterre de ɗe baroɗe gonɗe équipe Sénégal tawa noon ko Pape Gueye e Crépin Diatta e si noon e Lamine Camara ma ɓe tawadir toon e on ɗon Premier League saabu noon hina wayno kippuji gonɗi toon to Angleterre de heɓe cohli ɓen ɗon tato de ha taki jayde nde windi ko ma ɓe tawadir toon de e si noon yoɓe liggo toon liggey mantaniɗo keptinaɗo e wiide jayde le record bandiraɓe sehilaɓe ɗum wondo seeɗa e ko min gaddanno on e ko jaydeji ɗi dawi ko tongu hande on jettama on jarama e kettogol mon ñimgol tabitgol on duwanama jaam e kisal tottodiren aadi ha saga goɗɗo so weeli Allah joom baɗe e bawɗe o